Iza qumtum ila salat. O wiyani yo noddin. Ala. O wiya noon. So kala e mon gummiɗo yo noddin. Goto fof yo noddin. O wiya noon. Ngarta hakkillaji mon ɗi ko windata ko. E faamo Aliou Demba Korka, keefeero mo wi wonde. Bi koye keefeero biɗo Nelaɗo sa sallam anda ko wirni. So Nelaɗo sa sallam andano ko wirni, en haala salligi sorɓinaade e ñittikinaade e lawuji ɗi juuɗe laabi tati. Allah haalani ɗum de. Wiyan ko lewte jeeru mon. So tawi ko lewte jeeru mon on de. So neɗɗo ummiima waɗe maayo puncan ƴeeŋi. Gasi, wassalam. Kanko Nelaɗo sallam de yamiri, yo yiggi, yo jarte, yo waɗe fof. Goppe sarde haalaji oɗon caaka, taw on ganda. Allahumma faqihu fi din. Wa allimhul Qur'ana wa ta'wil. Ya anndin mo Qur'ana e ta'wilaji muɗum, hoɗum ko foti wonde. Bil haqqi, en ara mayde. Bil haqqi, en ara gonga. Fof ko fiɗoto. Fof ko jangin goto. Ene wayi leydi. So mi heɓi nane fasi goto. Ene wiya baytu wona baytu fof woni suudu. Ko woni nder fof Ibrahima ka wari nder bayti wa Ismailu. E baytu o ko diine, o fen. Allah fenni mo fen. Baytu fof ɗo ari e Qur'an, ala hay baytu goto, hay baytu goto. Arani e Qur'an taw firo muɗum ko diine. Fen. Wa idh yarfa'u Ibrahima al-qawa'ida min al-bayti wa Ismailu. Kamɓe mahi suudu Kaaba. Li ilafi Qurayshin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Falya'budu rabba hadha al-bayt. O ko diine. Ko Kaaba wiya noon. Inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan. Inna awwala baytin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan. Makkata. Hudan lil alamina. Fihi ayatun bayyinatun. Wona Ibrahima de wiya fihi ayatun bayyinatun de, ko suudu wiya. Maqamu Ibrahima, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima. Ɗum ko diine. No leydi Annabi Ibrahima woni ene wonde carli mo canjel mum. An penewo. Yona bayt fof. Suratu Nur. Aw buyuti abaikum. Aw buyuti ummahatikum. Aw buyuti ikhwanikum. Aw buyuti akhwatikum. Cuuɗi 11 nanne regodiri hen, mbiya baytu wona suudu ko diine. Mbiɗo ma anda hay hunde o kay jarani jabade wi ene andi ko haali ko. Mbiɗa aɗa jaɓi Allah. Aɗa jaɓi siraɗe misère waɗi watti wona jaɓani Allah sallam. Ko wondi ko wuccini men ɗum. Gande ko kalton ko. Pirɗo aɗa mbeɗa walladina yabituna rabbihim. Yabituna ko ɓe mbalda. Bittu kay ko e baytu wona goto. Bittu e baytu anda ɗum. Bittu mbalmi. Yabitu ene wala. E baytu ko gotum. Marma. Fasikeji koɗa ƴewni maroji moɗon. Fotiri wonani. Tan hakkille haaloɓe. Defte moɗon, defte jogaɗe ɗe. Jogaɗe de gonga dalilu ɓuri ɗum laabi 10. Seerenɓe haaloɓe. E waɗɓe defte ha heewi, ha heewi ɓe. Jogana ɗum pellital. Huccidde e Allah, huccidde e diine l'Islam ɓuri ɗum laabi 10. Mbiɗa ya rew e seerenɓe he, ko haɓe gandinma Allah. Wona haɓe keedma e Allah kay majjinma. So tawi ko majjinde kay, majjinde hakkunde ma e Allah kay, Ahmadu mum Tayyib lanatullahi alayhi. Oɗo kay ɓuri majjinde yimɓe, woto jettoɗe Annabi sallam. Woto jokkorɗo ɗum, woto juruɗe ɗum. Hol kuɗaɗo ɓurɗo mo majjinde yimɓe? Ha fote makko kuddi? Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam woto wondiri. Woto watiri. Woto juure. Woto jokkore. So manti Annabi sallam 100 jumla ala ko nafata. Ko haɗi ko hoto bonni ɗum. O manti Annabi sallam. O waɗi defta he. Ko wi Nelaɗo sallam woto juure, woto fayɗum. Kanko e wondi makko. Woto waɗi. Bantal ko, gandal ko yawaade Annabi sallam. Alwel Demba Korka nanda. Waɗa ko tarabiya. So yiɗi waɗa jamma fof, so yiɗi waɗa hitaande fof. Won kuɗaɗo ronki anndude fodde Annabi sallam. Wiyata ko Annabi sallam anda, anda ko wirni. I hadiseji ɗo haali ɗe wona ko wirno. Walla? Hol gannoɗo, hol gandinoɗo neɗɗo yo ya haaji muɗum, ya ko wordana ɗum? Ganda ɗum? Ko kanko wi, "Wa min husni imanil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Mi heɗima capatel gotel anden kede keferel. Wi oɗo hadis wona gonga. Ya Rasulullah, mi haala ko wona gonga. Wa min husni imanil mar'i, ene jeeya moƴƴinteneɗagal neɗɗo. Woppude ko waɗɗaki ɗum, yaade haaju mum. Ɗum woni jokkude Ahmad Kandiji muɗum. So tawi o anndano ko windi, o wiya, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran." Kala gonɗinɗo Allah e ñalawma darnga, yo haal ko moƴƴi. Walla? Mbaɗa anndi ɗo hadiseji de, kono anta kam ƴettade babiraɓe maɓɓe. Mbaɗa anndi. Falyaqul khayran aw liyasmut. Ah, sa dañi daƴƴirɗa kay. Aha. Kono so neɗɗo ƴetti mbamma yaqul khayran. Ala, wona gonga. Wona toon. Toon kay endi waɗ ɗon. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut. Toon bamma ƴettaka. Walla ceerno ma ƴettaka. Walla giɗo ma ƴettaka. Ko wirno, ko ngannduɗaa wona. So ɗon kaala hunde, ɗon kaala ko ɗon ngannduɗaa, oɗon kaala e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hunde yata oɗon nganndi, on keɓi haqiqa. Ko ɗum ɓuri waawde wallude. Wona tan yaha tan uriyo. Kadi ndento ɗon, jeddi ɗi alaa ko nafata. En ɓenni taske. An kadi, en ɓenni fadde layyaaji ɗi. Ɓure muɗum e moƴƴere mum. En ngari ha hakkunde taske e haran. Ene wayno yimɓe meɗen yano e Baytullahil Haram. Ko ɓuri hen heewde arti won hen ko heddi toon. Heddiɓe toon ɗum yo jam jogo ɗumen toon. Bandiraɓe meɗen Madina Gounass naaɓe. So e politique waɗa, walla ko nandi hen, kañum en nan toon keddi, ñogorno artude ko hannde. Walla on hankini. Kono noon alhaali hokkani. Yaa taw ko joom jaggiɓe toon. Ko jaggiɓe toon ko yaa taw ko ɓural. Ko jaggiɓe toon ko yaa taw ko malal. Ko jaggiɓe toon ko kadi yaa taw ko ɓural e maɓɓe e meɗen enen fof no potirɗen. Yo Allah ittiɓe toon e jam. No ɓe njaari e jam ni, yo Allah ittiɓe toon e jam. Ɓe ngartira noon e jam. Ɓe tewta en noon ga e jam. Yimɓe noon fasiqeeɓe wiyoɓe jaaɗo Makka so arti amantaaki, faɓɓantaaki, ƴirtaaki. Jaaɗo Makka kay so tawi arti, so wonaa ko Allah harmini, hunde fof ne hani waɗeede. Nala sallam yehino am arti, warata ko gelooɗi yo ɓe ñaam. Ah, rendude dental rewɓe e worɓe kay. Kono harmi tan ne harmi. Hay sinno ko illa noon e dewal Allah. Arfa walla e jama. Arfa walla e jama. Jamaane ene waɗi mbaadi muɗum no ɓe ndendirta. Taw wonaa no mawlidaaji meɗen ɗi mbatten ɗi ni. Alaa de. Mawlidaaji 10 rewɓe walla 10 rewɓe. Neɗɗo ƴetta kaari walla kufnde men ragone, ngara jurgal annabi, tan debbo, arga, arga, arga. Ah, ba, on penet. On pen. Dental rewɓe e worɓe e nder jama. Ko so tawi almaami ari habbiri. Worɓe ngari caggal muɗum mbaɗi gorol. Rewɓe ko juulanooɓe jama. Ngari. Kañum en ne keedi caggal worɓe. Ɗo marhaba. Ɗo ene sella. Ko wona noon, walla bo debbo e debbo, walla bo debbo e wona, walla bo debbo e gorko. Ala. Walla fele gorko e debbo. Ala. Ɗum ngari ɓe tan, aha, almaami Touré mbaɗa njalti e bol, min kay ko Allah juɗi ɓaari. Min ngari ngal, ari mi don ɓale en walla ko nande. En ngari ya jam, an, jam. Jeete, ngacce haala. Tino ngacce haala. E onon fasiqeeji biyoji tan onon jaggi hadis. Wa sallam, "Idha dakhala ahadakumul masjid, fala yajlisanna hatta yaqud, hatta yarka." Oɗon kaala e hadis. Mbiɗon Nela sallam wi so neɗɗo naati jama, yo rukƴu tahiyatul masjidi hade muɗum julde. Hade muɗum joɗade. E bo ene woodi. Kono yatawde o tawani ko ken haɗamo ɗon. O dañi, yatawde o dañino julde. So tawi o tawi kay almaami woni koye farilla, ene juula, omo ruguja. Ceerno tawi o na waɗa oɗon ngulla on ɗum. E neɗɗo kay ko tiiɗi, ko hadisi, ah, ko hadisi celluɗo kay, kono yataw ene woodi taw. An ari a tawi almaami habbiri. Ala o ƴawata hade ɗe farilla. An holno dokijirta? Ko so tawi a naati jama, aɗa jogii no juulɗa. Farilla o ummanaaka. Farilla kala baawɗo wonde, kala farilla baawɗo wonde ɓa tan ummanaaka rukuje de maɗa ɗon fa marhaba. So tawi farilla kala baawɗo wonde, so tawi tan ummanaama rukuje ɗon ko haram. Holɗi farillaji a tawi Almaami habiri Allahu akbar. Naati farilla. Wala ɗum ala. Almaami juma naati. Noddinaali noddinaama. Almaami naatani khutba, khutbaaji ɗi ko e juulde he jeya. Ɗo o rukuji dama ala. Heñaade yo waɗde to ya huccite muɗum keɗɗa ko haalata ko. Saɗa nana e sa nanta fof huccite muɗum mbayano ñamowo ɗum ni. Wiyaka ya juul. A yamiraka ɗon ya juul, huccitde almaami nde ɓuri heede baraji ko mbatta ɗon ko. So tawi Nelaaɗo sallam yamirima kay, so tawi a naati jama wata jooɗo ha ndukuƴa. Ya taw farilla ala taw. Paame ɗo? So tawi farilla ala, rukju. So tawi farilla ene woodi, woppu. Farilla o ɓuri waɗade. Hay so darɗe subaka cakketeɗe ɗe. So tawi wonano kon haangaɓe walla kon meppaɓe kaade. Walla kon muɗɓe puuddi, aɗa andi puuddi ɗi? Ko rewɓe tan ka ɗo. Seeɗa mbawi ɓe muɗi ɗum. Mino mi summoto, wona puuddi. Min puuddi ɓuri mi simmi. Anda ko simmi ɓuri mi puuddi. Nani? Min simmi ɓuri mi puuddi. Seeɗa ɓe muɗi puuddi, mutaɓe nange ɓe. Ɓen kay koye men mbaɗ tan ko so tawi a naati jama tan ko ya rukju 20 fof. Ala? Darɗe rak'atal fajri. Darɗe subaka gadiɗe. Sa tawi farilla o daranama, aɗa juula. Inde ka andi Nelaaɗo sallam ko wima ko kay. Ya taw farilla faddaki ɗum. So farilla faddima kay ngar fukkima. Walla. Ko ganduɗa ɗum ɗo ɓuri tengtude te ko sunna tengtuɗo e maɗa an. Rakatul fajiri o. A teta goppa. On a tawi hunde ene faddi ɗum. Holko haali goɗɗum? Khutbaji jumaɗi ko farilla. A tawi almami ene muɗum, so ɗi ngala e julde he, julde nde sella. Ande holko nduƴata? Amma noon so tawi ko ɗaccoɓe ha futuro nodde. Hakkunde futuro e geeƴe ene ndukuƴa waɗi, waɗi. Ay, ɗum ko kamɓe hen toon. Ko mbela fof e mbaɗ. Ɗum ko bonnanoɓe diine tan naata e maɓɓe. Kono Haalpulaar mbi Haalpulaar kay janngude diine, e janngude diine e Fuuta. Andiro, andirani. On kay haanani tan hawjinede. Ene fammi? Ƴeewa. Nani? Oɗon kaani rento onon almuɓe. Wiide on taw oɗon mbatta tan sunna wonde farilla tan. So neɗɗo naati juma tan fala budda ma sujji. Walla ma ruhi, wona farilla. Mbete sa naati jama a juulani ɗi. Mbaɗa ɗum yayayo. I an a wiyama tan hay sa tawi hutbinowo, hayto hutbinowo ene hutbina. Goɗɗo waɗi ko bonni tan a wi ɗum deƴƴu. Juma ma kam yeehi. Yaadi hen. Saka ne joɗo aɗa feewa o halle balam ngabbe to, aɗa mbaɗa juuɗe maɗa, an hoto juma ma woni? Ardani juma tan ɗum juma, juma ma yeehi. Dokke neediji ɗi. Ko dewal Allah ɓuri handude e neediji ɗi. Dewal Allah ɓuri handude e neediji ɗi. Gila to haalaji ɗi. Needi. Waajuji ɗi. Needi. Dente ɗe. Needi. Rewɓe e worɓe kala ɗo eɓe ndenda so wona e ɗiɗo kuuji ɗiɗi, Arafa walla jama, eɓe ndenda haram. Dewal Allah ala fof dangnungal yo rewɓe e worɓe ndendu. Taw wona ɗiɗo geɗe ɗiɗi. So tawi ko mawludaji ɗi yo rewɓe keeda bangge. Worɓe keeda bangge. Nawi ɓarle ɗe. Nayi fof fof. Ala ko haali ko heddi. Hande ɓarle ɗe. Ene ɗeɓa wonde musiba, ene ɗeɓa wontande musiba julɓe. Hakke pankareji batteɗi hen. Hakke e yeegoji batteɗi hen. Yeegoji batteɗi hen ɓoye leydi. Ko ɓarirte sibbo Allah. Janngi ha gasi. Duwaw ene waɗe. Walla ko nanti hen. Waɗa noon kaari. To wuro kaari mbi kaari. Ene ɓaara. Waɗi liste. Yo joom men debbo mata Allah tan wonno. Yo ɓe njeewa tan ɓe njeeɗa. So ɓe jogii gonga tan paawi bawol, yo ɓe ndefta. So joom ne jogii barke faara galle bawol. Kono rewɓe umaade gure e gure. Fele fof koye ɓundu jahannama. Njaha ngarta. So tawi alda yamrore gorko ma. Kala nde debbo yalti suudu muɗum. Hay sinno tan nokkoy ko jeyngol alda yamrore gorko ko. Ko ɓundu jeyngol. So a yalti noon, a wi gorko ma aɗa yaha bitiki, aɗa soodoya huunde. A tawani ɗon mburu, tawɗa ɗon ko mburu balɗo. Mburu keso nan to, hedde galeji jippi camen to. A ɓenni ha toon. Ko mburu mbinɗa aɗa soodoya de. Kono mbinɗa ko ɗo bitiki. Bitiki Hasan ɗo. Ɗo mbinɗa. A ɓenni haa to Jibi Caam en to. A yi'a de nguru balɗo, goɗɗo jaw. Aɗa holla min kam mi tawan mboɗo ɗo Jibi annda ko ɓennu. A, jahannama ɓennuɗa toon. Mbiyanɗa ko yaha ɗo. Sa dañi artu. Mbiya min de mi tawan ɗon. O wiima yaha ɗo tawɗa fof ngadda. Walla o mbiɗa kala soodi a mboɗo ma yiya. Ɗum hankadi a lappat tan. Kono so tawi a faltima a wiima ɗe haɗo boutique ɗo. Walla mbaɗe haɗo robinet ɗo, mi ƴeewa so mbaɗa ƴeewa daña ndiyam. A ari ɗo robinet, a tawi robinet ay kuppi. A ɓennori woyu ndu. Ya woylima. Kono a watta noon tan en. Wonno noon kay. Wonno kay. Onon wondiraaɓe rewɓe, tinoɗe e jamirooje worɓe mon. Tinoɗe e worɓe mon, tinoɗe e joomiraaɓe galleeji moɗon. Dokkuɗo ma longere. Suuran ma rotere. Reen ɗum. Nden e worɓe mon ɓe. Dokkuɗo ma longere mbi mi suuran ma rotere ma reeno ɗum. Saɗa yiɗi jam. Longere weeɓaani. Suddude rotere weeɓaani. Koltu, ɗum woni koltu. So ɓanndu fof suddiima heddiima rotere, ene yeeyni jam. Walla? Mbaɗte hakkillaaji e koye mon onon rewɓe. Paamon ne hay huunde moƴƴere alana on. Aduna e laakara fof so wonaa ɗoftaade worɓe moɗon. Alaa fof ko mbaawɗon waɗde. Haa Allah wele e on. Nelaaɗo sallam wele on. Aduna wele on. Gaa ɗoftaade joomiraaɓe mon galleeji. Sarɗi noon, so tawi hujjaaji moɗon ene timmi. Oɗon ñammine, oɗon njarne, oɗon koltine. Hay huunde alaa ko mankiri on ko weeɓaani ko. Wonaa gorko noon tan fottinde ngel on ko wiya fof mi annda. Mbaɗanaaki ko kumani, mbaɗanaaki ɗo ko ɗon, min mbaɗu ma, woto mirde ma, attention hein. Ɗum no ko wadde heen ɗum, ko an tan koye marata artata. Ado ko coɗɗen ɗum ɗo. Ado ko mbaltata ɗum ɗo. Mbiya mi mbawa ɗum. So waawa yo, jooɗo, no mbi jano gale mum. Jalta ɗo potta e woɗɓe mbaɗa ko hay gooto annda. Ñalawma fof ne waɗe. Yommintaaji ko. E banndiraaɓe, yewtere meɗen nde ari haa ɗo, ma njarɗon, njaafoɗon. Paamon nde kadi nde ɗo yewtere onon jogiiɓe warsobuuji ɓe. Nde yaltata onon wonɓe e diiwaan radio Gorgol. Nde yewtata ko janngo aljuma. Yewtere hannde nde kadi yaltata ko hannde 9 heures. Ko 9 heures jewte ɗe fof njaltata ko 9 heures jamma. 9 heures so ari mbatten hakkillaaji moɗon. So Allah jaɓi. On njaaraama no feewi, yo Allah wallu. Yo Allah reen. Yo Allah jaabo duwawuuji ɗi. Yo Allah dandan en kataaji ɗi. Yo Allah yettinan en anniyaaji moƴƴi ɗi. Njarnondiren, njaafondiren e denndaangal geɗe batteeɗe ɗe fof. Onon jaabotooɓe, so oɗon njaabo, paame yewtere tawo. Paame ko kaalmi. Numéro mi wi on ko 46 85 49 80. 46 85 49 80. 46 85 49 80. Ene anima, walla ene weñima, walla a faamaani. Noddan mi nootoma. Wona duko, wona hare, so wona taw ko to ma ummori. 47 13 86 04. 47 13 86 04. A faamaani. Walla won ko njiɗɗa naamtaade. Ene weñima walla ene anima. Noddan mbiya kam mbaɗi ndeftanami e ɗum ɗo. Walla ngarda no poɗɗa artude kaalna kam no mbaɗirɗa ni. No njiɗirɗa ni, mi wattan ma heen ko ɓuri ɗum. Wonata ɗo ɓuri yo. Woto ga Oumar Sall ni o, ga Issa Ndongo ni o, noddam numéro am nani. Tawi noon njiɗɗa ko tineede e naneede. Fatou Ceerno Mamoudou Ly. En calminiima, en mbaɗiimo juul mo wuuri. Kanko e Oumar Doucouré. Eɗen calmina ɓe, eɗen mbaɗa ɓe juul mo wuuri. Kala jiɗɗo jam, ene naamno naamnal jam yamal, yo Fatou Ceerno Mamoudou Ly. Ko toon tan jam woni. Jam mo njiɗɗon o kay. Toon tan woni. Njaaboɗon no haaniri. Tawa alaa duko, alaa ƴettooje, min ko mi ƴettotooɗo. Mi ƴettoto hannde, mi ƴettoto janngo nani. On ngittata leytanta on. Ni foti. Eyi, yewtere nde kadi ari haa ɗo. Yo Allah reen. Yo Allah on ballo. Yo Allah, yo Allah reen. Yo Allah on faajuji ɗi. Yo Allah waɗan moƴƴereeji ɗi. Ɗi njiɗɗen ɗi fof yo Allah waɗan. Yo Allah reen ɓesnguuji ɗi. Sattiraaɓe dewle ɓe. Sattiraaɓe celle. Yo Allah yamɗin. Sukaaɓe meɗen naatooɓe jaŋde e naatɓe jaŋde. Yo Allah anndin ɓe ko waɗa barke. Aɗon yewtidde e moɗon ko Jibril Thiam, Ceerno Tamim Nayim Ba, Ceerno Khalidou Diaw, Ceerno Baba Abdoul Latif, e Ceerno Samba Khayri to Golere. O Abdoulaye Ndiaye. On njaaraama. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal nde calminmi yimɓe Ahlu Sunnati wal Jamaati, goonga e goonga, wonɓe Guinée Bissau. Naam. Wona Ahlu Sunna wal Jamaati fedde fombooriiɗo en tout, Amil Demba Korka en, wona ɓe. Naam. Ɓe heɗotooɓe Nelaaɗo sallam ene yenne mbasa jabaade. Naam. Wona ɓe mbiimi. Tigi. Calmino ko Guinée Bissau naaɓe. Naam. Yo Allah humtu haajuuji moɗon, waɗa e ɓesnguuji moɗon barke. Naam. Yo Allah anndu ɗo ngoɗa barke, yo Allah faamnu on ɗiɗo diineeji. Naam. Yo Allah ittan on ɗiɗo jiɓoyaaji. Kala kene jiɓoro on ɗiɗo diineeji, yo Allah ittan on ɗum. Naam. Ceerno galle Ceerno Amar Kebe. Naam. Salminde mo e juuraade mo e galle makko. Naam. Ceerno Abdourahmane Ba e galle muɗum e sukaaɓe muɗum. Naam. Ceerno Ibrahima Kane e galle muɗum, ɓesngu muɗum. Naam. E Dia Maymuna. Tigi. Lam. Maymuna Mbo. E galle mum, ɓesngu, kamɓe fof en ñaaganima ɓe Allah moƴƴere. Naam. Yo Allah reen, yo Allah won ballo. Naam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Dental moɗon. Naam. Ahlul Kitabil Mubin wa Sunnatil Mustaqim. Ahmad Tidiane Alpha ɗo e Kayhayɗi. Moderne.